Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Chez moi, ça va, Dieu merci. Nous voilà aujourd'hui encore, on se retrouve. C'est l'émission Talent en ligne qui se déroule sur le plateau de Jama TV. Comme vous le savez bien, ko saɗi mon ko tooli, meɗen wiya on assalamu aleykum. E la nganndi wonde ɗo, comment dire, ɗo wakkili ɗon wallitaade men. E ñande o ñande tuma iɗon vidéo ji amen ɗi wo iɗon partage ude, ɗon laykude. Meɗen weltani on wona seeɗa. La weltani on fof mo la iide partage ji ɗi, la iide commentaire ji ɗi, la iide. Donc yo anndu kadi critère, critique ji ɗin kadi a ñaaka nder ton, au fait. So yii meɗen waɗde la taw wolo na problème. Au fait, hannde kadi ɗen woyti ka men ɗo. E hannde noon ɗen mari welo weloji moƴƴa. Meɗen addande on ɗo goɗɗo mo tawta wonde hiɗon anndi. Miɗo sikki tu woɓɓe mo no anndi mo, woɓɓe anndaa mo. Parce que ko hella Gambie o wonirno. Donc, miɗo présenta on ɗo hannde, e aroowo on ɗo hannde ko anndaaɗo. Ko ɗum mi wii on wonde o talent en ligne mo wonde waɗde, wonaa fii affaire wiigol tun ko yimɓe ɓen tun. Entrepreneur ɓe ɓen no noddaa ɗo, e religieux ɓen no noddaa ɗo, c'est-à-dire hay blogueur ɓe ɓen no noddaa ɗo, au fait. Na wiigol wonde ko yimɓe ɓen tun woni ka, wona invité de ka plateau ɗo. Au fait, o talent en ligne ɗo ko fii bustugol kala neɗɗo waawuɗo mecce, wonɗo wallitaade yimɓe ɓen, ma wonɗo wallude hoore mum e ɓeynguure mum nden. Wallitagol mo fii no ƴawra dow o annde. Ko ɗum woni programme on ɗo. Donc, hannde noon, hiɗen mari welo welo ɗo, mo mi woni on addande on ɗo hannde, mo mi woni on présentude ɗo hannde, ko Bronza Kuus. On fof, woɓɓe mo no anndi mo, woɓɓe goo anndaa mo. Donc, miɗo faala hannde yen anndu mo en fof men, parce que min tigi mi anndaa mo moƴƴa. En fof men hannde en waaway humpitagol ko hombo woni Bronza Kuus. Inchallah. Donc, wone à l'écoute, en iyay jooni Bronza Kuus. Jam tun. Ok, ko adii kon tawo, la welti ko tawi kon wonde a accepti invitation on, a waawi arde ɗo. Haray ko haldunoɗen ko wonde ɓe invitete ka émission Talent en ligne. Haray ko saɗi ma ko tooli. Mais ko adii kon taw mi faala ya présente o, hiwroɗa wonɓe ɓen darde, e hiwroɗa jooma télévision on ɗo, giɗo Jama TV. Ok, donc haray on a bonjour ou bonsoir, ça dépend mo kala ka wontiri e ka woniri o. Haray mi hiwrike fof fanji ɗin e téléspectateur e trice fof. Donc haray ko Bronza Kuus hannde ari ɗo en tant que l'artiste sur l'émission de Star en ligne. Donc haray miɗo woni prêt notagol question ji ɗin fof, inchallah. Ok. Awa. Haray ko adii kon taw en weltanto giɗo Jama, ko tawi kono jonni en opportunité en waaw feƴƴingol koko ƴettuɗen fii mum ɗo, e wallindirgol ƴawa dow. Ok. Haray Bronza, taw mi faala anndude taw innde maa nden noon Bronza Kuus. Taw Bronza Kuus woni innde maa nden? Ka ko jammoore, ko fii honɗum waɗanɗaa Bronza Kuus innde maa? Bronza Kuus na innde an ko mi fembira. Ko innde artistique on. Pourquoi kadi woni Bronza, wona min créé nden innde. Ena jogitino groupe wonɗo Mali, anndi woti ko Mali fayda fuɗɗino. Donc équipe, mi jogino toon groupe ko Bronza Nation ɓe inniri équipe on. Donc forcément hari mo kala innde mum a watte toon Bronza quoi. Ok, ko honɗum woni innde maa nden tigi tigi, e ko duuɓi jelu marɗa? Mouhamadou Lamarana Sow mi innete. Mari duuɓi 26. Ko a yette sojo jaka. Original. Ejo. Ok, awa, ella, ala ko honto woni iwdi ɗi, parce que ko goonga, men naniɗo ɗo yimana Maali, men annda so woni on ar hoɗuɗon ton, ko village ko iwɗon, arɗon hoɗuɗon ton, goɗɗo annda. Gasara on yiɗu tun Maali. Non, na mi yiɗu tun Maali, ko ƴiiƴan an, ko ton mawɓe ɓen iwi. Malgré mi annda ton, kono mawɓe ɓen fof ko ton iwri. Donc, je suis obligé mo kala annda ko ɗo oti jeyra. C'est l'importance, quoi. Parce que carrière on ko ton ɓuri base naade. Donc, haray mo kala e anndu, Bronza ko mo Maali. Question ji ɗin ɗuuɗi e mum. Ko mo mi Maali, sûr et certain. Ouais. Awa, ella, ala problème, ala feƴƴe yeeso. En fait, Bronza Kuus, meɗen nana innde ma seeɗa. En fait, min mi anndaama moƴƴa. E ɗe balɗe ko mi fuɗɗuma ñaŋa e jentagol, ko ɗe balɗe ɗo mi fuɗɗuma anndugol, no gasa no woodi yimɓe buy wonɓe darde ɗo, ɓe tawata wonde anndama moƴƴa. Mi fala anndude ko honɗum pusma ya naatu e musique. Musique a taw ka a o hocci tun hokkiɗa e mum. Ka wela. Ah, peut-être min miɗo innude neɗɗo si fuɗɗike golle haa o fuɗɗike yiide hum mum, hay so tawi ko seeɗa, bete neɗɗo hoccotaako tun hokka. Min noon dey, mi hoccaaki tun mi hokki musique, ko huunde arinde an naturellement depuis temps paykun. Depuis fayda ko mi jogino duuɓi 9. Tu vois, depuis ton, hara yewti windayno bien, min tigi mi sentiri way, woodi ko mi wawi, parce que hari hay si mi windi, mi holli gorooɓe am ɓen, ɓe innay nono, koko goɗɗo goo yimi, mi yimiti quoi. Ko goonga maɓɓe noon ka? Ko goɗɗo woni Non, min non, non. Genre, anndi kadi mo kala haray a tolnoto e tan a heɓay idole jo ma notuma, ko non ɓurta heɗaade ma genre ɗin piiji. Mi heɗotono kono, genre mi basoto e on non ka windi, kon mi basoto dal takko ko windiri ɗon mi windira non, kono mi ƴettata directement on non ko windi kon, tu vois. Ok. Depuis wiɗa wonde, depuis ko marɗa 9 ans e fayda fuɗɗiɗa yimugol. Mais depuis Bon, non. Mi fuɗɗaki, mi fuɗɗanoki waɗde carrière musique on depuis 9 ans, hein. Mais nda si a faami. Ah, ok, a fuɗɗu yiɗugol musique on depuis 9 ans. Ko marnoɗa Voilà, depuis 9 ans. Ko marnoɗa 9 ans. Ok. Ouais, ka école ɗin piiji quoi. Kono noon wonnoɗa feƴƴindirde ɗum e famille ma on, ɓe ƴettatano leggal ɓe luuba ma ɓayɗa anndi enen famille fulɓe ɓen ko ɓuri kon wonde affaire musique on ɓe yiɗa, mawɓe yiɗa. Voilà. C'est vrai, c'est vrai. Anndi min ko an kon no compliqué trop parce que du coup village kamen woni ɗon saare amen nden Sénégal, Koussanar. Ton baabi ma woni imam mawɗo. Sénégal. Koussanar. Ok. Tambacounda quoi, région Tamba. Ok, Tamba. Ok, ok. Voilà. Mi nani. Baabi ngan ko imam mawɗo ton, donc c'était compliqué mi waawa hollirde ton talent am parce que no laaɓi lan laway, kono min mi nangirano ɗum carrière, tu vois. Aɗa ko fijundaare jokkunoɗa. Voilà, min ko fijundaare mi waɗayno, mi ara mi winda, mi wona e groupe dannaade min tun, kono wona haa mi yaha, min na mi yahay ka yimɓe yimata, mi waɗa ɗum jamais, parce que hari ɗum ngon yeeso ɗo goɗɗo hirtano lango, hari min ko mi yaha miɗo jannga Alqur'ana, miɗo jogii alluwal, miɗo yaha miɗo arta, ko ɗum noon tun. Hay goɗɗo ɓuwatano miijaade o ɗo yimay, annduɓe lan men depuis au début quoi. E Bronza, hakkunde ma Allah wuuri ma e an, a ɓiɗɗo imamujo. I? Wonɓe julnude ka jaamiu, tawɗa ko ya naatu e musique, hara ɗa anndi noon, ittide ya honto, wiye, e culture men o inata wonde musique no harmi, musique yiɗaka, et puis kadi baabi ma kadi no hoɗorira noon ka ɗuma tawa ko an wonata yimowo. No anndi baya, parce que mi yalti émission goɗɗo o kadi min ni, baabi ngan ko imam, c'est vrai, mais ben baabi ngan na imam wonno kañum kadi di. Donc, c'est pas obligé que ɓay baabi ngan woni ɗum ɗo, mi wona ɗum ɗo, ma forcément mi doit wonde ɗum ɗo, parce que destin on min, lan sikkude dal ko Allah hoddirta hunde nden quoi, parce que si tawno mo kala koko yiɗi kon, ay ɓiɗɗo gooto tampatano, ka o jibinaɗo ko ɗon trasanaynaɗo mo ko ɗuuɗi, inna sagan ko ɗe mecce ɗo heɓata. Donc, a yata goɗɗo no jibine, innamo directement Allah e waɗu mo yimmowo, ma goɗɗum ko Allah wurnu barke ne innata direct ka. O, affaire musique on, mbo ukkike e nder mum, ta inuɗo wonde Allah windino destin ma wonde, ah, ko destin. Musique on, julɗo o julɗo, ɗum ɗon musique on déjà no wiya wonde no harmi. Mi annda noon ko honto no windi ɗum ɗon ka. No harmi, bien sûr, min on ɗo à 100% miɗo anndi no harmi. Déjà, sa yimi, ah ouais, lan anndi no harmi, lan anndi. Ok, honto ko windi ɗon ka ya Qur'an wonde musique on no harmi, lan faala anndude ɗum. Parce que mi neeɓi miijitaade fii mum, mais mi ronku faamude. No firta hara ko harmi wo no windi. Ah bon? Ah, na piiji ɗin fof ni goɗɗi ɗin no toon, an tigi ɗa duwa faamude, parce que kala ko annantuma hino empêche ma e dewal Allah parfois, donc ɗum noon fof no harmi, ɗum noon jara ɗaɓɓitoygol. Si mi faami, musique o no haɗude ma dewal ngal, ala juulde. Non, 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 même pas. A faamaani. Genre, jooni heɗo lan, jooni a wawata yimugol ɗo, E walla a wata tegu waɗugol musique, hiɗa heɗade musique ɗa julde. C'est possible ou pas? Ah, min mi annda de. Min mi annda ko anna ko musique ko woni yimmude, donc a Non, non, ko ɗum koko harmi kon, ko domaine harmugol ngol wonnen expliquegol. Donc kala hunde nde nantuma, ɗum ɗo yaadata, par exemple, e dewal Allah ngal. Min naali noon haɗay lan wadde ko mi woni mi wowi rewirde Allah, jamais. Ko woni silan wadde ɗum, mi wallinay ɗum ɗa côté, mi waɗa ɗum ɗa côté. Cela veut dire que ce n'est pas pareil. No seedi. Tu vois? Mais ko an no woni wolde, hein? Ko an woni wolde Bronza, wiɗa wonde musique on haɗa e dewal ngal. Donc, si min faami, sa iya woodi, ko ɓay woni ara no haɗudema dewal ngal, on tigi ya. Non, non, même pas, même pas. Min de haɗa lan, ko woni ma expliquegol ngol. Ko hino seedi ko awa jooni, par exemple, pour wawa faamugol. Ko yaada, ko piiji ɗiɗi non. Ko an inni an kadi ɗa faala, mi annda honno. Ko mi haalani kon to ɗum windi. C'est pas des choses que ɓuri goɗɗi no toon jara eɗen yaha e nokku. Ɗum ɗo jara ɗaɓɓutugol. Fof no anndi musique tawi. Ɓay wata no harmi. Ah, ɗe jari de ɗum ɗo, ɓayɗa fede. Ko ma mi annda. Anndi min tigiri ɗo nde wonde donc lan e mum ɗo, la noddude on ɗo, ara yewten fii no harmi de, kono noon ta ɗum haɗu goɗɗo kadi. Ta ɗum haɗu goɗɗo wonde rewo Allah, plein de choses. Mais kala jokkuɗo musique inni ko jokke kon no moƴƴi. Ah. Donc min ɗo mi toraaki heɓugol battane e mum quoi, franchement. Ok, an si mi faami wonde ko jokkirɗa ɗum ɗo ko juste jusqu'à un niveau, haray a accitay au fait. Non, min mi annda ko ɗum Allah waɗi yeeso, parce que min laabi tati haa nayi miɗo mi acci musique. A waɗa ka hakkille ma accutugo, mais a waɗana, a faalaka batte mum. Mi ala faamu. Na batte mum, na question de batte mum, ko question de bureau an quoi, parce que ɓe yiɗa. Tu vois, donc parfois mi yiɗa waɗde faale maɓɓe on, mais je sais pas pourquoi, mi yiɗa mi yaha mi accita. Après, amour musique on, yimɓe ɓen ko yimata ko ɗum excita lan. Taw mi wata accutugol. Ok, mais sabu bureau ma no yiɗa miiji accutugol un jour, un moment. Wawi ko lam miijino, mais pour le moment, ɓay mi yehi ha mi ndaari tawi ɗo kala nde min mi acciti o ko réputation am bonnata. Et situation familiale, donc là, bon, ko ngaɓe a, goɗɗo si ukkike ndiyam, force o ɓuuɓay quoi. Kono wonɗa gérisde ɗum an e bureau ma, parce que affaire nene e ɓiɗɗo kan no mi haccori ma non. Iɗa nandi tan seeɗa e teddinɗo mawɗo mum. Donc, kono wonɗa géride ɗum an e bureau ma, e télé ma on programme ɗo. Say ɓe yiɗa. Non, c'est compliqué. C'est très, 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 très compliqué. Parce que, ko mi haalma kon, go'o taw, baabe ngan ko imam, bureau an kadi heɗota ko musique, ɓe haaja kay ɗum, si ko sagu maɓɓe, ko ɓe nanu ɓiɗɗo maɓɓe no jannga, ɗin piiji ɓurani ɓe quoi, genre, fierté on ko ɗon. E min on fierté an on fof, ko yiigol bureau an no weltani ɗum quoi, donc, c'est ça. Mais parfois mi waɗa compliqué, mi weltina e fanji ɗin, miɗo waɗande ɓe ko welta ɓe, parfois mi jotto min tun, mi wona e stress quoi. Min nan lan ɗo lan weltina yimɓe, mais je sais que ma mère, elle n'est pas fière. Donc, ça me fait mal parfois. Wa, an ko honno ɗa senti mal au fait e nder ɗum ɗo? Parce que bureau ma weltanaaki ma. Ah ouais, ouais, donc ça me ferait aussi plaisir ko ɓe faama lan, j'espère qu'un jour, e ɓe faama lan un jour, inchallah. Allah waɗu ɗum, parce que eɗa anndi wonde gorko kan e aljanna makko on ka ley koyɗe yumma makko ka. Voilà, voilà, parce que anndu ɗo ko piiji aduna tun ni, donc hay gooto annda battane mum, donc kala ko on tigi watta ɗo, yo wattan yila, ɓawre kadi yeƴƴito kadi ɓaawo on trop, annda ko on to iwri, ko on to fewri, ko on waɗi haa mo e goɗɗum quoi, donc min ɗo ko ɗon mi basi quoi, franchement. Ok. En fait, côté mère, côté nenejo, no la woni très sensible mum, parce que minen kam bureau amen feƴƴinino, donc si mi nani goɗɗo no wola fii ɗum ɗo e junngo bureau makko, haray ɗum annoto lan quoi, en fait, e touché lan ha, parce que no ɗum annoto lan, no wela lan ko mi yetta ko wonde neɗɗo no teddini nene mum. En fait, ɗon on a marqué point seeɗa e junngo an, donc ɗon o a waawi lan. Donc mi Ah, yoɓan, yoɓan. Mi wasama yoɓude de. Mi wasama yoɓude, en fait. Donc, feƴƴe. D'accord. Ok, si mi faami wonde depuis ko fuɗɗuɗa musique, mawɓe ma ɓen ɓe soutenama e nder mum, ɓe yiɗama e yiɗa waɗde tout, ɓay a ukkike mum, yimɓe ɓe yiɗima e nder mum, donc ɗa faala ɓe weltinde ɓernde. Na fii sa woni wonde no waalani ma ko wonki ma continuegol musique on, sabu ko bureau ma woni kon wonde soutenama. En fait, voilà. Ok, mi faami ɗum ɗon. Donc, feƴƴa yeeso. Ok, donc depuis ko fuɗɗuɗa musique, ko combien de album waɗɗa? A waɗi featuring an e anndaɗo? Au fait, lan fala anndude taw pour la première des choses taw ko combien d'album yaltinɗa? Ɓay mbiɗo sikki tun waɗi ko combien, ko quelle année fuɗɗuɗa yaltinde son, si mi faami? D'accord, ko question ji maɗi noon ukkodiri ɓe noon. Ok, awa yaafo, ay, habbolan, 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 mi landito ma ɗo, ya. Non, habbolan, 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 no gasa mi mélange ma taw. Pour la première des choses, d'abord, mi faalama landade, ka début taw, ko quel genre de musique taw wonɗa yimude? C'est feƴƴi ɗon, après, hoytanen e album o. Arela. Genre de musique woni yimude? Quel genre de musique wonɗa yimude? Bronza. Ah, bon. Min problème on ko woni, min mi ala genre de musical quoi. Mi ala innugol ko parfois ɗuuɗuɓe ɓe ɗon kam faamude ko honto Bronza ɓe woniri quoi. Min dasiɗa faamude. Min déjà, min mi yiɗa yaltirgol ka fof dari haɓɓori lan ɗon quoi. Je n'aime pas ça. C'est-à-dire, mi faamaali. C'est-à-dire que sago am, mi wona sago am, min miɗo jogii couleur ji ɗi, ɗi Allah no jonni lan on sens, e côté ji ɗi musical ji ɗin fof. Kala musique ko tegandala ma beat, ma nantuma oɗo ko ɗo base mi waɗa e makko, ɗum noon Allah no jonni lan on sens. Mais innaali noon ko mi waɗa e fof. Mais kala ko tan on lanndila mi tawi ɗum ɗo ko il faut que mi waɗa, parce que min si mi ndaari mi tawi majorité on ko ɗo base mi iwa e ɗum, mbiya mi waɗa goɗɗum ɗo quoi. Je préfère ça. C'est pour cela que mi natama ko ɗo mi base quoi. Wala affaire ko base ko. Mais musique ma buy no ka YouTube, e mi sikki tun ka TikTok kadi challenge ji no ton. Mais miɗo faala anndude e nder ko ko wonɗa yimude ɗo, ko catégorie musique hombo wonɗa? Mi faala anndu ko musique honɗum wonɗa yimude an, an. Miɗo ka afro pastoral. Donc, parce que ko ɗum noon mi waawi wiide miɗo e mum pour le moment. Mais wona forcément mi wawma wiide kadi ko ɗon mi base on groupe ɗon. Non, pour dire même, pour raɓɓinɗingol haala kam, min mi jogitaaki kami base, min mi alaa frontière, mi alaa frontière musical am o. Hannde si tawi ko rap tun tun feƴƴata Guinée, han? Min miɗo waawi taweede toon, mi hulaa ɗum ɗon. Allah no jonni lan ɗum ɗon. Si tawi tun ko pastoral, si tawi tun ko mamaya on fooɗa on, Allah kam no jonni lan. Allah no jonnuma ɗum ɗon. A falala wiide wonde an e Striker en, ɗa waawi comparade Striker e, ou bien Jani Alpha e ka rap? Non, accu jalugol de. Non, na jaleɗe wonde. Ko wonɗa ko wolde ɗo, mi faala faamude. Ɗa waawi comparade e Jani Alpha ou bien? Anndi noon ka woni haalde innde goɗɗo. Min mi haalaani innde gooto. Non, anndi ko ɓen ɗon annda ni e waɗugo rap on la Guinée. A faami, Striker, Maxime Beka, e oɗo Jani Alpha. En fait, ko ɓen ɗon woni icône ji ɗin, on peut dire, en Guinée. Donc, ka rap. A falala wiide wonde ɗa waawi comparade e maɓɓe? No anndi comparaison. Comparaison n'a pas raison sur moi. E ka, genre, min mi jogitaaki on philosophie ɗon. Pour wi'gol ko comparaison walla qui que ce soit ou quoi, parce que min, ko mi star jo hoore am taw. Ah, ko mi star jo hoore am, ko mi fan jo hoore am. Avant taw yimɓe no yiɗa ko mi watta, kono min mi yiɗta hoore am, mi hooli ko mi waɗata ko. Eyo. Premièrement taw, ko ɗon mi woni taw. E ka. Deuxièmement, pour wi'gol ko les artistes ko wonɗa haalde ɗon ɓe, ko ɓe mi heɗotoo ɓe, mi respecte bien. A faami? Mais, e wi'gol ɓay kamɓe ɓe waɗi ɗum, mi waɗay wano ɗum ɗon, na ɗum ɗon woni min objectif am. Na ɗum de mi lanndi ma. Na ɗum mi lanndi ma. Non, non, ɗon ko comparaison non. Sa yi ko comparugol ko pour parce que oɗo waɗi wano ɗum ɗo, ko wano ɗum ɗo. Mi sikki ko ɗo woni comparaison. Enen ɗiɗo en yewto fii affaire rap on. Donc, min miɗo anndi wonde e nder la Guinée, siɗa a wolata innde rap ronka wolde fii Maxime Beka, Jani Alpha, e oɗo Striker. Surtout Striker. A faami? Donc, ko ɗum mi lanndani ma, mini siɗa waawi comparade e maɓɓe, ɓay a wii wonde ɗon on kadi ɗa waawi. Mi faala anndude wonde siɗa waawi comparade e ɓen ɗon e fii affaire rap on. Mi annda. Mi wawata actuellement, min mi wawata ɓe comparade. Fii honno physiquement mi wawata. A faami, fii honno, parce que ala importance. E kan, parce que ka haala ma ɗo. Min ko mi artiste jo manantuma ko mi fuɗɗaaɗo waɗeede découvert. E kan, ɓe fuɗɗoto lan anndude woni kamɓe, ɓe holliri, ye ko ɓe mari kon peut-être hara no heddi goɗɗum. Min non, koye fuɗɗaade mi woni. Donc, comparaison, na min woni en tant qu'artiste comparata. C'est les fans qui font ça. Mi annda koye siɗa faamude français comparé o. Non, non, écoute, na parce que lan waawi huunde nden, firti mi compari e goɗɗo goo. Mi adi kene ma haalande mi innuma min avant tout. Min ko mi fan jo hoore am. Ko mi star jo hoore am. Ɗum ɗo mi anndi, tu es fier. Ɗum ɗo mi anndi. Donc, tu es fier de toi, en fait. Non, ça, je reconnais, en fait. Quand je t'entends parler, je reconnais que tu es fier de toi. Tu sais que tu sais bien faire les choses et puis tu t'aimes toi-même. Mais ça, je te félicite en tant que quelqu'un qui a confiance en soi, donc c'est bien. Mais seulement, j'ai juste, si vraiment on t'invite à faire featuring avec, par exemple, avec ces rappeurs-là, à qui tu vas choisir, au fait, pour faire du rap, comme tu dis que toi, partout où on t'amène là, tu sais faire. Mi hula e gooto fii ɗum ɗo. Affaire rap. Min mi naali goy ya ɗa huli, a nanira la ta wolu ko mi woola, mi naali ɗa huli. Ko mi inni wonde si landama jooni ko hombo falɗa waɗudude featuring e ɓen ɗon, ɓe waɗeɓe ɗon rap on, ɓay a wi a comparota koye maɓɓe. Mi annda ko no huluɗa. A faami, donc ɗum na problème non. Jooni noon, mi inni si a landama jooni ko hombo waɗirta e mum featuring e ɓen ɗon tato, ko hombo ƴettata? Har ko ya choisi so gooto goy. Voilà. Non, ƴette Striker quoi, parce que on non ko mo mi heɗotono depuis avant ça, imo heɓa on succès ɗon, haɗa mi yeddondirayno sabu makko. Ah, ok. Mi yeddondirayno sabu makko, frère, yimɓe yeddayno lam. Min na oɗo ɓooyi juuti, ɓe nana e makko quoi. Parce que anndi artiste jo tawa no anndi artiste jo quoi, tawa no anndi ko o woni waɗde ɗo ko sa ira. Nani noon ko wonɗa wolde artiste jo no anndi artiste jo fewno saari ka artiste déjà hay ni ni tawa anndaaka. Yimɓe buslan woli ni lagine ɗo min hari min mi anndaama. Mi naniino musique ma oya hino lanto inde an no partout mais hari min mi anndaama. Donc la anndi kadi yimɓe busaare an. Non, ko min mi artiste jo. No anndi artiste min on tan nde mi yeddotirayno fii makko hari ko mi artiste jo. Min naani mala ngannda dey. Mi wolaani ma ɗum ɗon. Min déjà min mi yeddotirɗa ɗum e goɗɗo. Ɓay tuuɗa anndi hoore am. C'est ça l'importance. Adi, ah, eyo, wemo hoolo. Ok, gasi jooni ella la feƴƴen ton. Jooni e nder ɓe santore ɓe Lagine ɗo fof e Afrique, kamɓe ga ou bien hella Guinée culture men haali pular on. Ko hombo e mo tawata wonde e ɗa faala nandutude e mum, ou bien depuis ko haccinoɗa mo, harana fi star, on gaynino fi rap on. Rap on ɗum ɗon en gaynino rappeur ɓe ɓen. Ko hedditiɓe yimɓe ɓen hip hop en, e ɓe hedditiɓe ɗa. Ko hombo wiyata wonde oɗo on a faala nandugol e oɗo ou bien ɓuri oɗo au fait? Ade déjà, ade déjà, parfois. Kono ɗa jalde, na jaleɗe goy wonde. Parce que min mi jogitake on philosophie ɗo min ɗuma. Ok. Min wona parce que lan añani goɗɗo ma ko goɗɗo woni heɓude ɗin piiji. Min mi rêve an on ko hay so tawi ko ɗiɗo yiɗi lan. Genre mi ko woɗi continuité ɗon quoi, mi won meilleur que l'autre. Mais na wigol waɗugol featuring e les gars, je souhaite, j'aime trop, mais na wigol ko kaari ma kaari, on ala taw. Mo min tawa e oɗo la rêve mo waɗugol featuring. Min ko rêve an on kon ko yimɓe ɓe rêve waɗugol la featuring. Kaɓe golle haa ɓe hewti ɗon, yimɓe ɓen no rêva fii maɓɓe. Min kadi mi golla haa mi hewta ɗon, genre ko on philosophie woni an quoi. Min naali noon, mi wiyata lan featuring e goɗɗo ma ɗin piiji, non, non. Si waɗi jooni jooni, mi waɗirta parce que la rêve. Mi waɗay parce que hino lanndi projet am, no lanndi. C'est le moment de le faire. Mais na wiigol wahay ko mi rêveno picciri paccaraaji. Yo, e nan noon mo wola e picciri paccara. Picciri paccara. Donc, ko no faala wolde? Ko no faala wolde? Sengo an ngon, sengo an ngon, mi jogitaaki on philosophie. So tawi ko ɗum ɗon okkata lan succès, haray Allah tan mi heɓu quoi. Si mi faami. Ah ouais, bien sûr, on côté ɗon, ɗum on aanina lan quoi, on côté ɗon. Parce que musique on, wona goɗɗo ƴawni goɗɗo ɗo quoi. Mi sikkude ko golle ma laaɓude posɗe, ko ɗum noon ƴawnata ma. Tawi dow ko ɗum noon ƴawnata lan, haray ta Allah ƴawnan. Mais ɗon anndi noon déjà an taw depuis ko mi fuɗɗuma jentaade, bittiji ma ɗin. Wona an composé ɗi ka, a ƴettuɗi. C'est-à-dire ko goɗɗo ƴettuɗa, wujjuɗa ɗi, si mi faami. Goɗɗo mi ƴetti? Comme? Non, c'est-à-dire mi natama wonde ko africain ɓe ɓen ga ou bien guinéen ɓe ɓen, mais beat ma wona an composé mo ka. Ka ko an composé. Beat ko yimirta ko musique ji ma ɗin, beat on. Oh, min na mi fewno beat. Min ko yimugol mi waɗi. Mi sa wi lan ko goɗɗo yimi mi ƴetti ɗum mi wawma. Kono affaire beat ji ɗum ɗon ko à part non. Oh non, normalement sa woni araɗa fokkitani wonugol ɓuri woɓɓe gono toon, parce que a wi wonde ngala wolde ɗo inde goɗɗo. Donc c'est bon, miɗo tawtuma na ella. Mais si aɗa faala ɓurgol woɓɓe gono toon, a doit créande hoore ma beat ma o. Mi sikki. Ka. Oh, bon, ɗum noon kadi, c'est vrai, tu as raison. Mi andi mo kala e weddoro junngo ngo waawiri weddoraade. C'est-à-dire? Andi min mi wawata pular moƴƴa goy. Pular je lugguɗe ɗen. Ah, d'accord. Voilà. Awa mo genre, mo kala e waɗu ko waawi kon quoi, min nasiɗa faamude. Kala. Parce que an noon ɗo, comme hannde mi accitiijo ñoni son, ko min ni kon. E aduna on gasay kono faaleeji ɗin gasata. Ay ka. Ko seeɗa. Way, ɗum noon koko woodi genre. Aduna on gasay, mais faaleeji ɗin gasata. Ko ɓe waawi kon ɓe waɗi, ɓe teni, ɓe tenani waɗgol ɗum. Min noon kala ko mi anndi mi tenata. Je ne force rien. Ok. Mi forçata parce que oɗo waɗi ɗum hewti ɗum ɗo. Mi naarima kadi, min yolan ɗo pour sûrement penser que ɓurugol goɗɗo, na ɓurugol goɗɗo ardilan ɗo, ɓurugol hoore am. Hannde mo mi woni on ɓura on noon janngo. Ok, ɗon en gayni ɗo, min anndi wonde mantiki ɗa wondi e mum, yalla ala problème ala. No ɗum ɗo ɗa wondi e mum, mi faamino ɗum ɗo neeɓi. Depuis ko mi ma jentade depuis début, mi anndi wonde awa yaafo. Non, na en na problème. Au fait, hoolagol hoore mum no moƴƴi. Mais mi faala anndugol, au fait, ɓe artiste ɓe guinéen ɓe yimeɓe rewɓe ɓen, e yimeɓe rewɓe ɓen, ko hombo yiɗa wonde hara ko waɗata ko no welama, au fait, c'est-à-dire hara ndaare mo souvent, ko hombo ni ɓe juuɗe. Non, sino woodi ɗo, mi wawi wiide normalement min ko Binet quoi, parce que on non, depuis des moments, on no la respecte mo. Non, même pas, on non ko mi anndano ko mo maalde, mi annda ko hombo nodduno lan ɗo, explique lan ɗo, mi yewti o ni lan on non ko mo maali, billahi, min mi anndano ko mo maali. Depuis tant que mi wonno Gambie, mi heɗotono mo vrai, parce que min miɗo yiɗi philosophie, yimirugol philosophie, créa moji nder ton, haɗa naargol wiya tun no laaɓa, no kaani, facile. Ay, j'aime pas, ɗum ɗo weltala. Léger o. Ko mo faala classe de, ko ɓe yimeɓe musique o giggol. Ɗum ko homɓe? Ah, min ko weli lan kon mi haali, anndi si goɗɗo waɗi hunde, mo kala suɓoto no jogii droit wi'ugol ko welata ɗum. Donc, liberté an on, ko e ko mi haaliri ɗon e amour an on, genre, min, seede ko, seede no mi woni e yimirde no, mi sagan ko noon mi yirta quoi. Min naali noon, on tigi yo yimir kala no faalira. Mais j'aime pas, min mi yiɗa ko weli fii quoi. Mi yiɗa ɗum noon. Mi yiɗa haala haala, hara on tigi darnata son on, inna ko on wonɗa haalde ɗo. Ɗum ɗo si mi faami ɗo wonde ko ɓe hedditiiɓe ɗa, Aissa Kindia en, Gelelu ma en wona classeede ɗo. Parce que hara ɓen ɗon ko wonde wonde la yiɗi, si mo welammi, si mo welammi, hara ko ɓen ɗon ne. Iyo. Donc, non, non, on non kadi ko à part. On non kadi ko à part. Anndi mo kala no jogiti style ji mum ɗin, no yaada e mum. Genre, min, min naali ma, ko mi innuma, oya style makko on, ko ɗum ɓurani lan. Aissa Kindia, ko côté makko, oya mi annda, e goɗɗo, goɗɗo, goɗɗo ko côté makko. Ka debbi ɓay a woli lan, sikkude wonde ko hara ko ɓay ko wonde Binet, ko mo maali kam on, hara ko sabu ɗum ɗo woni, hara ko on ɗon. Même pas, mais jama on no anndi Binet ko yimata kon, na min fuɗɗi annde ɗum. Fof no anndi ko yimata kon, flow ji ɗi o lappata ɗin, c'est comme si, genre, hoore nde no waɗori quoi, ɗum no so, non, min heɗoto soji makko vrai. Ah, ok. D'accord. Ouais, je l'adore. Mais à part on ɗo, non, woɓɓe gono ton, hara ko ɓee ɗo haali, Ah, Halima. Ɓe woole ɓe ɗiya haala ja. Halima, Halima kadi on, on kadi ɗa ndaare mo. On no welani, on ko anndi min ko kanko meeɗi anndugol. Halima mum heɗoto mo vrai temps paykun yaagal quoi. Halima, comment dirais-je, o yimuɗo musique. O ɓey, oya, ex femme Prince on. Jaaja maɓɓe. Ok. Ok. Heɗoto mo vrai. D'accord. Ok, mi faami. Donc, ɓen ɗon, mais ko ɓen ɗon ko haali Pulaar on, hedditiiɓe ɓen noon, ɓe Jeli Kaba Bintu en, hedditiiɓe ɓen. Ka way, way. Bon, mi heɗoto on no mi heɗoto, parce que hannde yetti nanay ɗum ɗo maninka on seeɗa. Ah, woni ka maninka. Onon ngol no waɗi Mali seeɗa quoi. Ah, onon kadi on woni Mali. E ko watti kadi problème on kadi min fayda mi yawa heɗagol hunde ko mi nanata. Min si mi nanta kon tigi woni wolde kon tun. C'est ça le problème. Mi heɗota. Ko haalaji jelu noon nanata an? Haalaji jelu? Sikki mi nanay ɗi nayi haa joyi. A sikki? Goɗɗo sikkata ɗum de, Bronza. Ko Mamadou Lamarana ka? Ah, en tout cas, ko mi muyni ko mi ɓuri fellutugol. Oh, oye. A sikki wonde a woole haalaji nayi. Ɗin nayiji ko honɗum? Pulaar. Wolof. Bambara. Bambara. Way ɗum ɗo fof no mi sikkude. Pulaar ngal ɗum ɗo ko woni sûr. Après espagnol e français, ɗum ɗo fof ko mi sikku lan wawi. Ah, espagnol e honɗum kadi? Donc a wata wolof, a wata anglais. Ko wonɗa kon Gambie fof a ronku wawde anglais. Na Gambie mi heɓaadi. Oh, mais a woni noon Gambie? A woni Gambie? Ah, mi anda ko wattu jelu mi waɗi to. Ah, ok, ko lebbi jelu waɗɗa Gambie, ma ko balɗe jelu? Lebbi 12. 12, ɗum ko en an no? A waɗi en an Gambie, a wawali anglais? Haɗa ko ɗum jokkunoɗa? A ko fijundaɗo jokkunoɗa, ma ɗum a wawayno anglais. C'est pas grave, joni feƴƴen ɗon. Au fait, mi fala andude wonde depuis ko fuɗɗuɗa yaltinde son, ko album ji jelu wawɗa yaltinde? Non, album mi yaltinali taw album. Ah, yaltinali album. Ah, album bientôt, inchallah, bientôt. Fi affaire manager on, ɓay ko manager ma woni sabu yiiduɗen, donc ɗum ɗo mi fala andude ɓeɗo, haray no yimɓe ɓen hedditiɓe haray no fala andude wonde siɗa mari manager, au fait. Parce que andi ɓe hedditiɓe ɗa, ɓe andaka ɗa, ɓe mi invitata ɗo, hari ɓen ɗon ala manager, donc mi posanayno ɓe on question. Mais lan andi noon wonɓe ɓen jentade, ara no fala andude siɗa mari manager. Ara ɓe fala en, ɓe fala andude ɗa wawi répondude ɓe. Bon, andi min Allah no jonni lan chance, lan jogui public Sénégal, à part Guinée aussi, no fuɗɗi taw, no fuɗɗi. Ka. Donc je suis obligé, Guinée, Sénégal fof ka ɓe mi heɓa toon daraniɗo men quoi, tu vois. Donc Sénégal no to woni ɓe mi fuɗɗodi ɓen Crazy Cool Family, que je salue en passage même. Ɓen ɗon ɓe toon. E oya Guinée woni manager Sam, on ɗon kadi no wonani lan toon. Donc e Europe ga, bientôt kadi min haalna on ko hombo wonta ga manager ko, inchallah. Oh, j'espère que ça va entre vous. Ok. Ouais, ça ira, inchallah. Ok. Et ça va aussi. Voilà, depuis ko fuɗɗuɗa musique on, ko honno ɗum apporté amma ka vie ma? Ko honno heɓuɗa e mettendeji ko tawata wonde hi a wawi hollude public wonɓe ɓen darde ɗo, fii yo ɓe evvutu wonde natugol e on erreur ɗon, ou bien ko honno heɓuɗa nafoore e nder mum, ka nder musique ko depuis ko fuɗɗiɗa? E ko hende tuma yaltinanta en album? Parce que a neeɓi waɗde musique ji, mais min alama, min ala yiide, min yiyali album ma. Ah, baya, min si mi alnima musique ko apporti lan découragé e woɓɓe fuɗɗotoɓe. Parce que min musique ko problème tun apporti lan pour le moment. A faamaali, a wolaneɓe woni expérience ko feƴƴinɗa kon, au fait. Ah, non, ko mi yima kon tun. Ko mi yima kon tun, parce que déjà, min mi annda ko mi yiɗu musique, mi annda ko musique yiɗi lan. Je sais pas, tu vois, no ɗum ɗon tun taw ko problème on gokku ngo taw. Ɗimmum ɗum, musique on, genre, himo waɗina lan kala ko faala, genre, si tawi o faalama lan, possiblement hara ko kanko jeyi lan quoi, min ɗa fam. Déjà ni si mi faalama ɗo yimugol, hay si lan gollude, forcément yalan hukka écouteur ji ɗin. Hara mi ala feere. Donc ɗum ɗon tun no waɗa lan gollugol parfois. Tu vois? Watta kadi jemma kadi si mi wawi ɗanade ha 4 heures, si yimugol ari an, hay si lan ɗuma dawde golle, ko ma forcément mi ukko e mum, ko ma mi winda ko mi windata kon si mi ɗano, na ɗum hara mi ala ɗo e ngol. Donc ɗum ɗon fof ko problème ji noon déjà. Ay ka, watti kadi pour wigol bonheur ko mi heɓi e mum, bonheur ko mi heɓi e mum wo ko hara lan yima. Si mi yimi ha mi windi o texte ɗo min ni ça va, ɗum noon de no weltina lan ɓernde. Kono wigol a heɓali succès e nder mum, ko succès. Ko ga fuɗɗinoɗa yimude, donc neɓa ko depuis combien de temps yewɗa Europe ni? Waɗi 2 ans jooni. Waɗi 2 ans.